Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Ballis, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngartii haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, deftere mawɗo men Bacca Ba, nde o inniri Baydi Kacce Paam, pullo warata kono faynataake. Deftere mago fentaande e dartol. Caggal nde ngarɗen haa nde Baydi Kacce wari Abel Zande, haa no ɓe njiiloyrinoo Baydi haa jagga adda. Ko e ɗeen ñaawooje njiɗɗen jokkude. Tawi ɗo jooni naatten ko e gollal tati. Ñaawoore ɗimmere wattindiinde yarga. Udditgol goo. Nokku o ko Podor. Dingiral hakkunde wuro watta ñaawirde. Ñande 10 lewru jeenaɓiiru hitaande 1890. Waktuuji ɗi ko waktuuji 8 pawɗi hojomaaji 10. Tawtornooɓe ñande heen ko Baydi Kacce Paam, Aubry Le Comte, Samba Deede, ŋantinoowo, Salli Gawlo. Salli Gawlo noon ko gawlo Baydi Kacce Paam. Gardeeɓe Le Comte, yimɓe heewɓe, rewɓe e worɓe, mawɓe e suhaaɓe. Aubry Le Comte, omo jooɗii hakkunde yimɓe ɓe. Gardeeɓe makko ina taarii mo, ina ndeena mo. Omo ɓoornii kakiiji e casque colonial. Ko noon ne botuuji. Omo loowi jardugal makko haa wi dak simme, omo simmo. O wi, "Nantinoowo." Nantinoowo wi, "Monsieur." Aubry Le Comte wi, "Mbele fonnooɓe arde ɓe fof ngarii?" Nantinoowo wi, "Oui, monsieur." Aubry Le Comte wi, "Mawɓe leeɗe Podor ɓe fof ngarii?" O wi, "Oui, monsieur." Aubry Le Comte wi, "Yo tuumaaɗo adde e ñaawirde nde." Baydi Kacce Paam adda ina haɓɓa haa tiiɗi. Gardeeɓe nayo ina keedi mo banngeeji fof. Aubry Le Comte, o hucciti e Baydi Kacce Paam. O wi, "Mbele aɗa waawi haalande ñaawirde nde e yimɓe ɓe no mbiyeteɗaa?" Baydi Kacce Paam heɓɓiti wi, "Mbiyetee-mi ko Baydi Kacce Paam." Aubry Le Comte wi, "Hoto njeyɗaa?" Baydi Kacce Paam. O deƴƴi fodde hojom. E yolnde hakkunde nde, o woni e ƴeewde Aubry Le Comte ko aldaa hay majji. O ɓamti daande. O wi, "Njiyaa-mi ko Giya." Aubry Le Comte wi mo, "Duuɓi ma poti?" Baydi Kacce Paam wi, "Duuɓi 26." Aubry Le Comte heɓɓiti wi, "Mbele aɗa anndi ko addu ma ɗo?" Baydi Kacce Paam wi, "Addi mi ɗo ko warde tuubaako Faraysenaajo biyetenooɗo Abel Zande." Aubry Le Comte wi, "Hol sababu mbarɗa tuubaako Faraysenaajo Abel Zande?" Baydi Kacce Paam wi, "O wiino omo hoyna mi e hakkunde pacciraaɓe am e nder reedu Fuuta." Aubry Le Comte wi, "Mbele cikkuɗaa ɗum ɗoon ina yona e warde neɗɗo?" Baydi Kacce Paam wi, "Mi sikkaani kay ko mi jenanaaɗo. Ɗo amen min mbarete kono min poynetaake." Aubry Le Comte wi, "Mbiɗa ɗo amen, holɓe njiɗɗa wiiki?" Baydi Kacce Paam wi, "Minen Fulɓe. Minen Fulɓe, min njaɓataa gacce. Min njaɓataa koyeere. Min njaɓataa yawaare. Ko wareede ɓurini min hoyneede." Aubry Le Comte, o deƴƴi e ley miijotooɗo ko jogori haalde. O heɓɓiti o wi, "Aan ni boom, ka pullo walla ka tooroodo?" Baydi Kacce Paam deƴƴi haa ɓooyi, o ɓamti daande. O wi, "Ko mi pullo, ko mi tooroodo, ko mi tooroodo, ko mi pullo." Aubry Le Comte wi, "Wonaa ɗum annduɓe amen tabitini." Baydi Kacce Paam wi, wonaa ko annduɓe mon tabitini ko tabiti. Ko ko min tabitini ko tabiti. Obile Konto o deƴƴi, elle donkuɗo ko haali. O wi Samba Deede, Samba Deede wi, "Oui, monsieur." Obile Konto wi mo, "Mbele aɗa jogii naamne?" Samba Deede wi, "Eey, mboɗo jogii naamne, ɗe keewaani no feewi." Obile Konto wi, "Aɗa waawi naamndaade." Samba Deede wi, "Baydi Kacce Paam, sagataaɓe njeegomo nani ɗo, njaggidaa e ma. Mbele won sagataaɓe woɓɓe ɓe mbaddunoɗaa maalde nde?" Baydi Kacce Paam jaabaaki. O jaɓaani hay ƴeewde Samba Deede. Samba Deede wi, "A nanaani naamndal am ngal?" Baydi Kacce Paam jaabaaki. Obile Konto heɓɓiti wi, "Ko han ma jaabaade mo?" Baydi Kacce wi, "Mi jaabotaako jamfiiɗo leñol taƴi enɗam. Mi jaabotaako maccuɗo tuubakooɓe. Mi jaabotaako doondiiɗo gacce, bakkiiɗo koyeere." Yimɓe ɓe ngulli seeɗa, Allah e weltaare e haala Baydi Kacce Paam ka. Obile Konto o wulli e segre, o ɓeydi wojjude coy. O wi, "Keɗoɗee, ndeƴƴee mbimi, hoto mi nantu ɗo dille. Samba Deede, jokku naamne ma." Baydi Kacce Paam moosi mooso jalkiti. O wi, "So jokki naamne makko ne, mi wona jaabotooɗo ɗe. Hoto tampin hoore makko." Obile Konto o hucciti e yimɓe ɓe, o haaldi doole. O wi, "Ñaawoore nde ko hannde gasata. Huunde fof ko hannde gasata. Mbele won e mon jogiiɗo ko ina adda e ndee ɗoo ñaawoore? Mbele won e mon jiɗɗo addude ko ina seedoo heen?" Salli Gawlo omo wonnoo caggal yimɓe ɓe. Ɗoon tan o toƴƴi daande. Yimɓe ɓe fof njecciti. Obile Konto ɗenngi. Samba Deede fottini gite. Salli Gawlo ina wakkitoo wutte ina ara. O ari haa o darii e sara Baydi Kacce Paam. O hucciti becce e Obile Konto e Samba Deede. Salli Gawlo wi, "Miin de mbiɗo jogii ko mbiɗo ɓeyda heen. Te ko ɓeydanmi heen ko heewataa no feewi." Obile Konto wi mo, "Moni aan tawo?" Salli Gawlo heɓɓiri wi, "Miin mbiyetee-mi ko Salli Gawlo Seck. Ko mi gawlo oo ɗoo suka gorko darnaaɗo ɗo hannde ina ñaawee hono Baydi Kacce Paam." Obile Konto wi, "Jooni noon, hol ko njiɗɗaa haalde ɗo? Mbele njiɗɗaa ko tefnanaade mo? Mbele njiɗɗaa ko jeertinde sagataaɓe woɗɓe ɓe?" Salli Gawlo o wi, "Tefnaade mo? Alaa. Oo ɗoo yawi tefaneede. Oo ɗoo waɗi koko tawri baam mum, baam mum tawri baam mum haa woni taaniraaɓe njeeɗiɗo. Oo ɗoo jaɓataa tefaneede hay so mi yiɗi tefnanaade mo. Oo ɗoo ko giya. Giya noon ko giye. Te kala jaɓɓuɗo giye yuwe. Seydi Paam, wallahi a waɗi ko poɗɗaa waɗde. Wuurde e koyeere maayde ɓuri ɗum. Seydi Paam, a nawortaa gacce de. A yaadataa e koyeere ne kay. Seydi Paam, ko aan de woni paarnorɗo leñol. Ko aan de jogori naatirde taariik to damal teddungal. Ko aan de suɓi teddungal." Samba Deede o ñirɓini, o ƴeewi Obile Konto e ley ɗaɓɓoowo yamiroore. On dillini hoore e mbaadi yamiroore. Samba Deede wi, "Eey, yoni noon hankadi. A haali ko ponnoɗaa haalde ko. Salli, yoni hankadi. Ñalawma o ñawli." Salli Gawlo wi, "Mi haaldaani ma koy. Tuubaak, haal heen koy. Ɗaccam koy, mbiɗa mooli Allah koy. Aan kay, won ko ngonɗaa ko tan." Samba Deede wi, "Alaa de Salli Gawlo, janni ngalaa hakkunde men. So tawi njiɗɗaa ko dokkal, ar mi hokku ma haa kebbinaa." Salli Gawlo o moosi mooso jalkiiɗo. O wi, "Denni, min kay mi yennaani ma. ko aan yenni hoore ma. Ko aan suɓi haɓaade leñol ma. Ko aan suɓi taƴde enɗam. Dokkal, mi yaafiima dokkal ma. Mi yaafiima dokkal nefningal. Mi o Bulle Konto. O wi, aywa, jonnde nde yowaama fodde hojomaaji 30. Mandi fuɗɗiru e waktu 10 pawɗi hojomaaji 30. O ummi. Samba Deede rewi e makko. Heddiiɓe arnooɓe hay gooto dillaani ɗo darinoo, elle kamɓe fof ko ɓe seŋaaɓe e dow leydi ndi. Ridooji telli. Udditgol ɗiɗi. Nokku o ko Podor. Dingiral hakkunde wuro watta ñaawirde. Ñande 10 lewru jeeɗiɓiiru hitaande 1890. Waktuuji ɗi ko waktuuji 11 pawɗi hojomaaji 13. Tawtornooɓe ñande heen ko Obilo Konte, Baydi Kacce Paam, nantinoowo, Samba Deede, Salli Gawlo, wondude yimɓe heewɓe arɓe tawtoreede, rewɓe, worɓe, mawɓe e suhaaɓe. Obilo Konte. O wi nantinoowo, nantinoowo wi, "Monsieur," Obilo Konte wi, "mbele arnooɓe ɓe haa jooni inan ɗo?" Nantinoowo wi, "Monsieur." Obilo Konte omo haalda tan e Samba Deede. Wonnooɓe ɗoon ɓe nanata ko ɓe kaalatnoo ko. Obilo Konte wi, ko ndee ɗo jonnde wonata ko adii jonnde wattindiinde e ñaawoore oo ɗo criminel. Te nde fotaani hankadi juutde. Neɗɗo waɗata ko waɗi ko e dow Faraysanaajo, haala mum juuta. Samba Deede heɓɓiri wi ko noon, huunde nde foti ko yaawde. Ngari hay gooto anndaa ko kewata janngo. So huunde nde yaawaani, ina waawi yimɓe ngara etaade faabaade mo, haa teeŋti noon e jiyaanaaɓe to jeyaa to. Obilo Konte wi, mbele won ko eƴƴa heen? Samba Deede wi, alaa, mi eƴaani heen hay huunde taw. Kono tan Fuutankooɓe koolnaaki. Huunde nde ina ɓooya tan, eɓe ɓeydoo dañde peeje no ɓe ndanndiri mo. So tawii won e Fuutankooɓe jamfotooɓe, won e maɓɓe tiiɗɓe koye mumen, faarnortooɓe ko ngoni ko e yiɗɓe koye mumen. Hoolde en Senegaal no woorunoo haa heddii e Fuuta, won ko saabii ɗum. Obilo Konte. O wi, saabii ɗum tan ko diine Islaam o. Samba Deede heɓɓiri wi ko goonga, diine Islaam o ina jeyaa heen. Kono kadi jikkuuji maɓɓe, aadaaji maɓɓe, pinal maɓɓe ina jeyaa heen. E ndaɓɓa ko pulaagu maɓɓe e ko ɓuri heewde ɗowata laabi nguurndam maɓɓe. Obilo Konte. O hucciti jooni bec e yimɓe ɓe. Samba Deede ne heɓi jonnde mum jooɗiima. Kamɓe ɗiɗo fof ɓe kucciti e Baydi Kacce Paam. Obilo Konte wi, onon fof yimɓe Podor, worɓe rewɓe. Oɗo kaɓɓaaɗo ɗo e yeeso mon ko barɗo neɗɗo. O wari ko Faraysenaajo. O wari ko jooɗininoɗo Farayse. Ko ɗum ɗo addi mo ɗo. Ko ɗum ɗo saabi ngal ɗo dental. Ko ɗum ɗo woni nde ɗo ñaawoore. Jooni noon, mbeɗa naamno so tawii won e mon jiɗɗo haalde ɗo huunde. Yimɓe ɓe hay gooto jaabaaki. Obilo Konte o wi, mbeɗa refto e naamndal am. Mbele hay gooto yiɗa haalde heen huunde? Yimɓe ɓe hay gooto jaabaaki. Samba Deede heɓɓiti wi, Fuutankooɓe, Podornaaɓe, Giyanaaɓe. Mbeɗa wiya Giyanaaɓe, sibu mbeɗa anndi Giyanaaɓe inan ɗo. Obilo Konte yiɗi so, o yiɗi ko so tawi won jiɗɗo tefnaade Baydi Kacce Paam, tawi won jiɗɗo tefande mo. Yimɓe ɓe hay gooto jaabaaki. Obilo Konte O wi jooni noon, tawde hay gooto e mon yiɗaa haalde ɗo hay huunde, ñaawoore nde ko jooni wonata. So wonaa noon, tuumaaɗo e hoore mum ina yiɗi ƴeftude konngol, haala heen huunde. Baydi Kacce Paam, yimɓe ɓe, hay gooto e maɓɓe haalaani hay huunde. Salli Gawlo, omo darinoo kadi to woɗɗi seeɗa, o ɓeydi ɓallaade Baydi Kacce Paam. Obulla Konto, Samba Deede e yimɓe ɓe fof kuccini mo gite. Salli Gawlo wi, "Min de won ko njiɗmi ɓeydude heen ko heewata." Samba Deede, o ƴeewi Obulla Konto. Oɗo o wiyaani hay huunde. Samba Deede wi, "Alaa, Salli Gawlo, a haalino naane. Minen fof emin nganndi miijo ma, soklaani ko aɗa haala laawol ɗimmol." Obulla Konto wi, "Alaa, ɗaccen mo haala." O wi, "Eey, haal, mbaasaa tan juunnaade." Salli Gawlo, o ƴeewi Samba Deede ƴeewki kutuya. O heɓɓi, o wi, "A jaaraama tuubaaɓe. Njiɗmi wiyde tan ko hoto tampine koye mon. Minen fof emin nganndi hankadi alaa ko haala nafata ɗo hay batte. Onon on ñaawi Baydi haa ngasnuɗon. Alaa ko heddi so wonaa siinude ñaawoore nde. Siineende. Wonaa Baydi rokkata on ko njiɗɗon ko. Wonaa yimɓe tawtoraaɓe ɓe ne ndokkata on ko njiɗɗon ko." Obulla Konto, o wi, "Aan, so tawii aɗa yiɗnoo Baydi Kacce Paam, a ɗaɓɓataano yo ñaawoore nde siine." Salli Gawlo, o heɓɓiti, o wi, "Ko teddungal makko woni teddungal am, woni teddungal Giya, woni teddungal Fuuta no diidorinoo. Kala ñaawoore nde mbaawɗon ñaawde mo ko teddungal makko, ko teddungal Giya, ko teddungal Fuuta, ko teddungal Fulɓe. Ndeen noon, mbaɗee ko mbeloɗon e makko. Ko kanko suɓii ɗum. Min njaɓii ɗum, mbele ma ɗum won winndannde moƴƴere wonande sagataaɓe Fulɓe janngo e jam, sagataaɓe Senegaal janngo e jam, sagataaɓe ɓaleeɓe janngo e jam, sagataaɓe woɗɓe janngo e jam. Ɗum woni salaade haa waree ɓuri jebbilaade haa hoynee. Ko ɗum tan de njinnoomi ɓeydude heen." Obulla Konto, o deƴƴi, o ƴeewi yimɓe ɓe, o ƴeewi Baydi Kacce Paam. Hay gooto haalaani hay huunde. Obulla Konto wi, "Jonnde nde yowaama. Ma nde ɓamtu ɗo e waktu gooto. Ko ndeen ñaawoore nde yanata e dow tuumaaɗo." O ummi, o ruŋti. Samba Deede rewi heen. Gardeeɓe makko ndewi heen. Ɓe ngacci Baydi Kacce Paam e reenooɓe ɓe e yimɓe ɓe caggal. Ridooji telli. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓii, ngarten e warngo Baydi Kacce Paam. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.